Mawɗo yimi leele na miijo ko ɓenni. Kurka yimi leele na miijo ko fayatde. Ɓoggi leele taƴi, njorol dañiino basorɗo rennda. Gooto mo beeli njowinoo waltoyi hannde saare goo. Amadou Oumar Baydi Diop, lollirnooɗo Amadou Tamba, ari e aduna ko hitaande 1950 to Njorol. Ko kanko woni afo galle maɓɓe. Ko gooto kadi e keddinooɗo jimannooɗo leele e nder Fuuta Tooro. Mbeɗe saro Manguna Jeemo, no bone meew. Ko e hitaande 1975 o fuɗɗi waɗde hiirde Fattam Lamire to jatti makko Njorol. O yimdi noon e Baaba Baydi Maal, ko noon ne kadi omo yimannoo Sooraw Jaahiliya. Ko noon ne kadi Peekaan omo yimannoo ɗum. Amadou Tamba, nguurndam mum fof ko hakkunde awo e ngaynaaka e waaño. Gaa gaa wonde mo jimoowo leele, ko neɗɗo kadi keɓinnooɗo ganndal cubalaagu, gannduɗo maayo, teskanoomo e makko wonde mo neɗɗo gudditiiɗo, etee kadi guddiraniiɗo yimɓe kala. Ɗum jeyi sabaabu e nder galle maɓɓe Njorol, yimɓe ceeraani e yillaade ɗum. Amadou Oumar Baydi woniino njaatige neɗɗo kala, ngati won nanannooɓe innde makko tan tawi meeɗaa yiide mo. Kono nanira mo moƴƴere, kaaraysiraagal, njippoyoo mo. Leƴƴi goɗɗi rewnooɓe Njorol ina ceetti ɗum. Waali Seck, gooto e yimannooɓe leele, ina wiyatnoo, so yiyaaka janngo, yo beeli njowo e Amadou Tamba. Hannde noon, Amadou natti, holto beeli njowotoo? Leele hannde heddiima e wonde baaye. Yo Geno yurmo mo, yaafoo mo, harna mo aljanna. Weendu Kebbe jeerma e wuro Ñabballaga denne, lenoɗe hono maayre dingaaji.